ko buri hen ko manti nadi tan maden kale ko yuti e batte ustugol ngura ngal ganda hore ma mawdo li ndi president maktal ittingal don pelital dum non on do saha woni welam be do ganda hore mako bis nguji diete maden hen gartu e der njaaji ndi kabruji diete kono kadi maden kal al hali tiadeeli toni e dowle rusi de ganda hore ma oro saha bin ban janguji e dowle ukraine adun o fo metni addi kadi mawdo li ndi president maksal mo ganda kadi ardina union africaine o suuti hen kongudi wonande kay yo mbaddo dofta kala ko yoti e batte sardeji e leydi ukraine hore mudum maden kal kadi e ko yoti al hali mustafa nyas oro saha e lando makko ondon afp e tolno makko oro saha futi yillaade sugabe mbaa jogadum dum non fof non ma diya gay axtan men hen kabruji meden haade hay kabru ciagal leydi maden gar e dossier meden toni wurte dungo hono medina gunas eden gandi boyta golde oro saha nani e puddi ciagal leydi e kabruji men coftal balli kanyum tik uddat kabruji di bandirabe son tiabim sed piren paciren kabruji haade buri yajji. Assalamu alaikum on calminama onon darobe arayango Africa Polar TV International en udrat kabruji non ek yuti e batte odo mboroso bondo bitede coronavirus ha joni hal mun de jago no jago gangal aduri kala sa hanen non tiagal de mbadi ne bistul no nge ujinere e temader e chapane diegum ene bayni ko sappo nay kanyum en tigi ngari e be gondi odo mboroso bondo bitede coronavirus dum non en wayna hande fof non temdere senegal na jettar ko goto piccal jidi kanyum tigi wondi odo mboroso bondo dum non oro saha kadi mbakalten en wayna goto kanyum tigi non memendiri odo ganda horema en wondi odo mboroso bondo kono kadi en wayna sappo e tati odo saha ganda holton jitti ngudo nyawu bon kono non noka stati kadi kanyum en bayni cilli hakuti e galleji mumen kono kadi odo saha abini e nguni hakkundi wurde maydo woni toni e sobe e tas en kali dum ni nani e gartidi kabruji dieten mawdo leydi ndi president Macky Sall hanke kikido en wayno bangini wonande ni ena wayne ma ustu kala ko yuti e batte cogguli ngura gilay maro diulin hani e mew e ko waynon dum non en wayno oro saha ma won kedi welam ma bisguji dieten addi non en wayno gote meden Samba Cham wadi hen reportage en ketto hono mawdo leydi o Macky Sall o holliti hanki kay e der jonde hakkunde makko e dedo jagorde leydi Senegal wonde kay kala ko fati e nguro ka ha tengti non nebam maro e sukar ko ko ussoto ha mema leydi kon non ne kay Abdoulaye Daoud Diallo o doone ko jagordo kalfinal ko fati kopreje o hebino yaltunde di don kongudi sikki ala ha joni non kala liter nebam jarannodo temet didi e chapanay wonti temet didi e nogas tawno non maro kadi ko wana parfume ko o do sak jarannodo ujunnaje tati mimi leydi ha wonti ujunnaje didi e temedde jeedidi e chapande joy nde tawno kay ko odo sak biitedo 50 kilo woni sak mo chapande joy kilo onon kala ko fati e sukar kay odo kilo jarannodo temedere e nogas e joy wonti temedere e nogas wadde kay wiete ko kal kilo sukar ko foti no buudi joy ina usso hen ha mimi leydi odo mawdo leydi Macky Sall o holliti wonde kay odo saha faadar makko e darne makko ko ngam wallude beedo dillobe to bangen demaka Samba Cham golema jodi pewi on saha tawi jagorgal jungal kala ko yoti e der leydi ndi hon Antoine Félix Abdoulaye Diom on di hande aljuma on e ko yoti e batu taw kadi on noddi dendangal be dum ganda hore mako landuji dilloji e batti dawrugul do be bawo jiyade woni e jiyabe e lamugo hani e jiyabe e lundibe kam fofu yo ngara njoddo njewto taw kadi ko yalta toni e feheri woni holno futi kopereji tigi njaltinte taw kadi ina wafawede e tabal ngal taw kadi kala fof e jeejidde jeede dido sumngoji a député ji har waaw fawde non coprage kon kadi kala ko yuti e batte gal do kulal hono 175 hani e resolution 80 kotto electoral dum don fof ma yewtete hen bete kay madi non election ngaji mbaw yubbu no hanirta dani dum non ko hande e altuma o tigrigi e jawngal warat den don golle al hali itoni dole rusi tiagal mawdo leydi ndi president Macky Sall gardinado dental afrique souti hen kongudi wonande ni
omo mitini kono Rusi warat oro saha ma kalten dole Ukraine taw kadi omo yaltin kuri e cundu omo yeydum dole dum non woni ko mawdo leddi mo ganda weltaken hay ay sedo non addi oro ganda hore makko moy sar mo ganda kanyum tigi woni secrétaire général Sénégal na wombe tiagal leedi kanko o yekti hen kongudi mudum e wiide makko no oro saha ma mbad peje peccode ha ni jibinane leedi Sénégal taw tebe toni dole Ukraine taw kadi e be mbaw dumen nawdi e nokkuji di ganda hore ma din don janguji e kebata dumen dum non tiagal ni kambe ben don suka buri hen hew ko étudiant Sénégal be gullitinom gila hanki adi do bombardement wuji jamme nyalam ina bayn ko kul huli tigriga be teske addi lamuli Sénégal non wi ma yaltina dumen fere ni ganda hore ma be mbaw taw wati jeede ben don waso hôpital men e de do harini ganda ni fuddima baldi di hakkuni dowle Russie e dowle Ukraine addi communauté internationale fofo saha nani a yewa no gredde mbattinirto en payata toni diwan buy fuladu ngi koy bangi worgo leedi Sénégal ton non tiagal be dum ganda ko wite ASP wuji den gandi ko dillo be battinden ke kisal leedi ndi be mbarin do o mobodiral mangal on saha non toni diwan buy Kolda en wayne ko chapani jirid enjoy e mumen kanyum en tigi non pawino juri en derbe non chapan tati en jenay mumen oro saha nan kucindirno hanki e nyaawo hono tribunal mbo Kolda ndi dum non en wayna ala kobe e cukira so wona kay wiyede be mbadi mobdiral taw kadi be wondani hen e yamrore e lamu kono kadi kala ko wuti e ganda horum dal fu wadde fere ha mbada huuni taw kadi yamrore ala hen kam fu be kushti en en wayne be ndumbama hanki to ganda horma woni tribunal bo grande instance mo diwan buy Kolda toni wuro teddungo hono Touba non be dem ganda hore ma ko witebe duwanye taw kadi ko renobe kala ko wuti e batte e frot taw kadi di mo tiagal leedi ina nata e leedi di ren gandi dum don en way addudi tiadele ko wuti e batte ngalu leedi meden addi non en wayna be mbaddi garben ngara wala ni be mbari be deewndiral hakkude mabbe e goto mo be tumno en wayna kanyum tigi jogi non don frot on saha non yahano artuno be pelndire e makko ha on don frodeur en wayna wasfitta mudum o wite ke Cheikh Ndiaye Gueye nde dum wadi non en wayna orom ganda hor ma kanyum woni khalif te dudu mo Touba Serigne Moustapha Mbacké non o suuti hen kongudi wonandi ni bedem ganda hor ma ko do nyobbe hankati o natti fokku dumen yamrore so tawi kabe njobor pital yimbe e der wuro Touba ngo e kuti e batti frot dum non ko hanki tigi kanko on don teddudu bangini on don kabar tiagal ni nde huccindiri yoge ben don do nyebe e der gondon wuro en kali dum ni nani e gardindi kabruji dieten Moustapha Niass en wayno o accata land makko AFP on saha non en wayna matan dañ kay suko burdu softudi waaw artitaadi onon landa taw kay fof no waaw yaarudi yes dum non eden gandi onon AFP ko o landa boy dum saabi non odo saha bini mitto e onon bangi wadi non odom ganda ko gote meden Diya Gueye wadi hen reportage en kettotom Moustapha Niass yalta AFP Alliance des Forces de Progrès poste local et wi directeur d'école du parti Mouloud Diakhaté sur iradio hay so tawi o wi no sukabe landa o ine parito batte heblo ngam ardade parti o firtani kay o mo yalta landa o définitivement kono mo immo wonde mawdo landa o e der balde garoje e dum non si en ciftori élection locale du 23 janvier APR tiagal neddo mabbe hebi ton hawede be jiyan hen hore mabbe no feewi dum no wonana handicap parti o e garde gol mawdo leedi Sénégal Macky Sall ajarama Diya Gueye en kali dum ni nani en gari e dossier meden handi han non paten ko toni wuro teddungo go Medina Gounas eden gandi boyta yimbe jabana hono Dakar Medina Gounas batte hakkine tolno e balde sappo on sahan odo sa kala ko yuti e batte heblo go en wayna wadama kala ko fati e palsuji ganuda ko don dadi bi gonata wala sapper hani tanka ganuda horma en yubbin on don Dakar en wayne den don ladde tulle alle yankore fof non fewnama en dir dum en jahato ne wuro teddungo Medina Gounas kettuden holno golde jari taw kadi koy ballal musidi meden Daha Moussa Ba walla de to bangé basuji di wana jamaawo e nokkuji cioxlanoode di fof to bangé serviceaji garoji wallude julbe be kambe fof kadi Allah newni kadi be timmini be kebi fodde ko be cioxlata hen ko be pewnanama tantaji mabbe kambe fof kala service sappo e jeedidi service gondo do goto hen fof jippundi mudum pari posama kuraane kadi ari kena wana hande balde sappo en hubba e der Dakar meedani wadde be beedi kadi hay potoji kena wana temedde didi poto be dama e der odo Dakar mo gonden dum ne kadi en kewa
wona hibirde hono ni to bangé jama o kadi fewnama kura mudum en hubba hande wadi balde didi der jama o pari nana hubba en jokka non to bangé dakaji dakaji di kadi egginodi temedere e chapande nay daka egginanodo o bangé hirnange e bangé worgo e to bangé rewo fof kadi kura o tawiyibe ton ndiyam kadi tawiyibe ton dum kadi eden jettere dum Allah en elado mudum waylo waylo keso baddo hen tan ko wayno eggugol garaso dow e eggugol yeyobe jamde ne buggi en faade to dow to dum don tan woni waylo waylo keso baylido e der de don golle dendangal ko hetti funnangi to e dakaji e yamirore cerno meden ko ko wiya yo artuto hirnangi ga dum wadi hikkani wadi changement ji na feewi woni o bangi mo der don do dakaji ko heewi hen ko o bangi do artira gina bisawnaabe be ha e dakaji dum ina heewi wonbe ma won chapande jeetati e nay dakaji ko dirti ton dum foko o bangi ga faati wodi hen ko faati to bangi to bouger ndi wonno to won nawabe ton e to darangal wonno do won ko nawa don kadi darangal to wonno do darangal ko dirtungal seeda kangal ni tawno don wattaama dakaji to teo kadi yeeteno do don ni kadi ko dirti don ni ko dakaji mbatta do kanyum fof non ko dirti ko woddani ko funnange wonno tan be mbatta hirnange godran wota won leeli hakkude mabbe ko yamirore cierna meden ni tawno almudu kam ala ko wodani ni so na yamirede wado wada o hade o acca foras men o hore mudum o saado hanki be mbadi mo branger e courant he dum non en meeda hebde dum kura arano do hubanno ko alkamisa be aljuma o hikka non en gi ari ko idi balde nogas dakar peren futa lillahi ha jetto dan to serel be hola be mur e guna men no do wonde mawdo leydi Nigeria o wite ko Goodluck Jonathan hanki non o jippima toni lamorgo leydi Mali honno Bamako taw non koyde de gonno kay holno mbadata peje ha kay lamugo wawa heblede habe tottidum kadi be dum ganda horma ko civil yankobe kono kadi ek yuti e batti kuli de ganda horma Afrique bangi rew fawidum dowle Mali dum non addi kanko Goodluck Jonathan o yewti be dum ganda horma ko dadibe leydi odum ganda horma kanyu woni hono Assimi Goita kono non odum ganda kanyu woni jagorgal jungal kalak yuti e jaggal leydi Mali kanyu tigi e jabbima hanki to ne lamorgo leydi ndi hono Bamako en payat toni dowli Ukraine hakkunde mudum e Russie eden gandi wayri welde ciagal non en wayna gel hanki ha joni dowli Russie nani yeydum dole no nata e leydi ndi no wada bombardement ji kure e chondi onno saha non odo sahamba kalten en wayna yimbe hebe mbasi hen pitali mumen keltan do nek sahani e nokuji e goddi odo saha non nabbi ni jabani atoni lamorgo leydi Ukraine hono o Kiev dum non en wayna be kulti odo sahamba kalten dadi be hebe usren Ukraine e be dum ganda ko Russie nana appel bandire kala fo mon fo no wad bawal mudum addi non en wayna odo saha gardidu leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky o holti non be dum ganda horma ko jibinani leydi ndi di be kam fo yo par odo saha kono kadi onoddi dendangal adun yankor yo be ngarbe balledum ham bawo habadi hono dowle e Russie no odo saha ko dum tigrigi woni ton ko hundi hulminin no hanirta addi non be dum ganda horma ko utan non so wiyama ko fedde taw kadi ko daddi burbe hewde dole e der windere de taw kadi amerika en kambe be noddi hande e batu mawdo be jewke holno be jogori wadde e dole de ganda horma Russie nan yeydum Ukraine en ngari e kabruuji men choftal balli e kuyuti e batti sipiro kalten taw non ko sipiro jogorno ngo wadde hakkunde modulu e ama balde nyani sappo e tati lewru mars hitan uji nadi e nogas didi do e arena national bo dakar en wani riwtama ha dumun naji goddi taw kadi ko dum ganda kany woni promoteur hon nicolas wadi onon den onon kabaru dum non e wiide makko non en wayna ko dum ganda ko modulu ko cellal ballu makko woni ko ganda mo hokkotama wawde wadde gondon sipri en wayna ko gañido o nabama to ne ciudu safdirdu wondo to ne dowli farayse nitigi wonno kabruje demgal pular haade men wayna ciftinan ko burno hen ko mantinaati en
ina jeyno ko burino mantinaade kabruuji di e demgal pular e ustugul kala ko yowti e batte ngura e der leydi men Senegal giritan mew sukara hani e maro taw kedi ko yamirori imraade hanki kikide e mawdo leydi di president am Macky Sall wonni kedi welam hana fi be dem ganuda kanyum en tigi ngoni Senegal nabe ganda hor mabbe kulitina tamperu men faaden en kettinom hen simtol mo ganuda kay woni sama cham e der kabruuji di eten en kali kedi alhali rusi haju nane jukki yande du ukraine ngarbi ngara onon jukko do sama kalten abini nane walni ebi ketta hakkunde heddi lamorgo leydi ukraine hono Kiev addi mawdo leydi president Macky Sall garti dental african kone o yonnani dum non en kali kadi e ko yowti e batti medine gunas odo saha en wayne ko heblongo tigirigi wona kala ko yowti e gondon wurti dungo e dakar medine gunas fof pari ngam kay be mbaw jabbadi julbe alla kala taw non e battun balde sappo kabruuji men tiagal leydi en jehini toni dowle mali toni dowle ganda woni ukraine kono kadi cioftal balli alhaali modlo e bal modlo ama balde en wayna sipirgo riwtam haddum on naji goti sababumne en wayna modlo ko dando gañando o safriyama toni dowli fraise dum tigi wonno kabruuji de demgal pular do e africa pular tv international kala mbawron wonde fofu on jaarama ha saha goddo.